weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to mongela to dey sharaka to seynimaji to kabara to wuuro seeno to winde jammi to guesela bamma soodi to wuuro gujel ko on takkusan juula ha to galle elhaj oumar de to ha to galle alpha demba oumar sy to lycée ba goral yira e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie to ɓooji kewɗi ndiyam jippinoma e ndera yoga e région ngaji ha tengti noon to Brakna e ndera Brakna noon teskama cukalel dewel gotel wasi toon fittade mum taw ko huɓere yanno e maggel to leydi Sénégal landa Pastef waɗama dissou woni tiga ko ittama ha laaɓi ko natti heptinede e nder laamu leydi ndi kono noon ardiɓe landa Pastef ga kolliri tigui wonde gofali rawandu karata ngeloba yaade haaju mum to leydi Mali colonel Abdoulaye Maïga o waɗi ko o janggi communiqué ona communiqué noon ko laamu leydi Burkina Faso wondude e laamu leydi Mali kañumen ciifdi communiqué o hollirde kay ɓe jaadani ko fati e sanction ngaji ɗi CEDEAO yiiɗi fawde leydi Niger ɓe kolliri kadi so tawi CEDEAO yiiɗi tigui addude koninkoɓe heptuwadde tigui hollirde doole leydi Niger yoɓe gandu CEDEAO yo andu ko kamɓe déclare guerre to leydi Burkina Faso toon jamma beɗɗo ñalawma jamma hankiscanga 0h45 ko piyande gurde nana e ndera base aérienne goto e ndera Ouagadougou lamorgo leydi ndi to leydi Niger teskama kikiɗe hande o laana ndiwo ko gadanka taw ko jolnuka Faray naɓe gam nawtude ɓesgu mumen e fuɗɗima e ndera leydi he to leydi centre Afrique koroɓeɗen jani e wuuro woto wiyetego Diki ɓe mbaɗi ko famli kala fodde sappo tato neɗɗo to leydi Chine kabaruji men joolam jaberi ko toɓoji kewɗi ndiyam teska toon waɗi sappo e goho neɗɗo basɗo hen fittalu mum fodde no gas jiiɗiɗo waɗɓe ko yaduɓe wuura e wameji ronkaɓe yitede woni porté disparu bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren Kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original jiwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français de électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a mosat hattina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena بالعكس لا
aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safraki fiiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓe wonɓe ustoraɓe goragu e yawɓe tahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande usuraɓe gorago biteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi wayennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon on nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siddeji bahliɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo waɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawete ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nene ma dokkatama o haala ko wonema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to nakcoɗe ne golla hano hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni ganduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗena goni e mawbaare goo lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati talata sappo e nayyi lewru haran hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam habruji mon e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruno ne gardini kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudorɗena to leydi Mauritanie altine hanki capantati e goo lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati sarɗiyeji ɗi leydi Mauritanie ɓe joɗima jonde mabɓe nden jonde noon ko suɓade ɓen wiyeteɓe terɗe woni membre cour de justice woni haute cour membre haute cour de justice e wonɓe suppléant mumen so tawi noon ko parti woni landa insaf ka woni landa laamu ka ɓen noon ko ɓeɗo cuɓa mbaɗa tigui ko wiyete membre woni terɗe so tawi noon ko hen goto ne wiye Jemal Wula Yeddali goɗɗo ɗiɗaɓo o ene wiye
ɗiɗaɓo ne wiye Mohamed Abdourahmani Wula Sabara, tataɓo ne wiye Mohamed Mahmoudou Wula Nena, nayaɓo ko Sherif Sidi Ali, joyaɓo ene wiye Oumar Abdallah so tawi ko siple aji landa insaf kam ha joni ko oɗo biteɗo El Hosseini Wula Boubouta. ɗiɗaɓo ene wiye Dieynaba Abdoullah Samba, tataɓo ene wiye Elbou Wula Qella, so tawi ko nayaɓo wiyete ko Issa Diawa, joyaɓo ene wiye El Hassana Mohamed El Id, so tawi ko batto jeego mo wiyete ko Zeynila Abidina El Mounir Tolba, so tawi noon ko groupe majorité en ɓen noon so tawi ko suɓaɓe mbaɗa membre e nder haute cour de justice, so tawi ko banggue majorité ko ɓeɗo biteɗo Vati Mettu eli Mahmouda wondude e biteɗo Cheikh Wula Abdourahmani Meyna, ko ɓeɗo cuɓa mbaɗa membre, so tawi noon ko siple aji mabɓe ko biteɗo Hajar Ba e goɗɗo ene wiye El Bedia e chef so tawi noon ko groupe parlementaire opposition suɓa tigui waɗa membre e nder haute cour de conseil e haute cour de e nder haute cour de justice, so tawi ko landa opposition woni lunda ɓe cuɓi ko biteɗo Sadba Wul Sidi Ibrahima Wula Etam, so tawi noon ko siple aji mabɓe ko biteɗo Mimina Ahmed Salema, so tawi noon ɗiɗi murten noon suudu sarɗiyeji ɗo ɗiɗi ɓettani règlement intérieur suudu ndu sarɗiyeji ndu noon yamiri tigui ko kala kay hono nde ɗo jonde jooɗi commission on so tafama balɗe sappo caggal ko commission tafama yoɓe jotto jonde nde nden jonde noon ko suɓade hoorejo commission haute cour de justice woni tigui commission taƴaɗo ɓe cuuɓo hoorejo mabɓe noon nden jonde noon kadi so tawi jooɗima ko ɓurɗo heccude to banggue duuɓi ko kañum ardoto nguɗon batu hande hoorejo commission suɓa kala vote noon suɓate kay suɓato so tawi ko vote suɓade commission suɓade hoorejo commission noon ko vote secret woni tigui ɓe mbaɗat ko irna hay goto andata komo gotanɗa woni tigui ko vote secret kadi so waɗama vote ɗe noon kala keɓɗo majorité absolue ko kañuma heeɓi polgu so tawi noon kamɓe yaaduɓe ɗaftodiral ngal so tawi hay goto heɓani ko wiyete majorité absolue ɗum noon ala saguela ɓe jaaha ko wiyete deuxiéme tour dawal ɗiɗiɓal noon ko ɗiɗo heedɓe yeeso ɓurɓe hewde toɓɓe ɓe ko kañumen ɗiɗi jadata ko wiyete deuxiéme tour e nder deuxiéme tour noon hay sinno hay goto mabɓe heɓani majorité absolue so tawi ko majorité simple joomum so heeɓi kala keɗɗo yeeso ene wayno ko kañuma heeɓi polgu so tawi noon kamɓe ɗiɗo yaaduɓe deuxiéme tour ɓe gari ko wiyete ex aequo woni kamɓe ɗiɗo kala ɓe gari tigui ɓe tollodiri kamɓe poti toɓɓe e gan sanga kadi feere ƴettade ko ɓurɗo hewde duuɓi woni keccuɗo kala ko kañum rokkate polgu ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni happa woni haute autorité pour la presse et audiovisuel ɓe kolori altine hanki o wonde télévision Sahara 24 ɓe keeɓi licence mabɓe Sahara 24 noon ko télévision commercial kadi ko télé privé ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen yimɓe hewɓe hande mbaɗi tigui mbaɗi mawɓodiral mumen seppo men e digne mumen yeeso ministère de la justice hollirde mette mabɓe kay e ko oɗo député biteɗo Bouye Wula Cheikh ko itta immunité parlementaire makko itta e ko nanga to e o tawe ɗo saaha joni e juuɗe police kamɓe noon wannoɓe mawɓodiral mumen digne mumen ɗon to ministère de la justice ɗo ko police ari ɗon kañuma sariɓe sakiɓe ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen toɓoji kewɗi ndiyam jippima e yoga e région ngaji nder leydi Mauritanie e ɗeɗo balle ha tengti noon e nder brakna teskama noon matériel kewɗo boni hen e nder toɓoji hen galleji kewɗi ko wayno boggue wuuro ngo yoga e leeɗe kayya kewi ndiyam dakka e nder région de brakna teskama kadi e nder wuuro wiyetego Hamdallah commune de Darel Avia e nder région de brakna ko cukalel dewel gotel hawri hede lajara e nder ƴiwode he keguel noon teskama ko huɓere yanno e maggel caggal gañanɗe maggel barmugol ngol noon ko hen guel wasi fittandu maggel eɗen mbiya tan yo Allah lomtina ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jiyan ha to Likseba noon teska kala kay guurte woni vacances uji eɓe kewi wadde ko wiyete tournoi on tournoi noon mbiyata ko tournoi de vacances woni guurte taw ko tournoi fugu koyngel ma en ketto cimtol musidɗo men sey men correspondant men ceerno Babisi to Likseba gogol
Ceerno Babi Sy assalamu aleykum wa rahmatullah. jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma weltare TV jam ñalle ma Ghalii Abuu Bah hande ko mawbaare go lewru juko hitande ujune 2023 kabruji men ko yowti e coftal ɓalli to lycée bo gorgol men kal e championnat vacances édition 2023 eɗen gandi tirage o yalti tawi pouluji ɗi waɗi ko pouluji ɗiɗi pouluji ɗi koni ɗi peccori ko poule A e poule B. Poule A woni toon ko Avenir FC wondude FC Mbol Kalif e FC Jadid FC Seyel Hout so tawi ko poule B woni toon ko FC Agana e FC Mirguel e FC Tendres e FC Hadar ko ɗiɗo équipe aji jeetati ko ɗiɗo pecca e nder pouluji ɗiɗi so tawi ko ouverture o noon wonat ko ñande ɗiɗi lewru juko hitande ujune 2023 tawi ko pottital hakkude FC Avenir e FC Mbol Kalif tawi ko sanga waktuji 17 pawɗi hojomaji 30 tawi koye gardugol fédération football mo ligue sebo tawi deuxiéme match o noon wonata ko ñande tati lewru jeeto ɓuuri hitande ujune 2023 tawi ko hakkude FC Agana e FC Merguel ko ɗum ɗo wonno ko tungunden jubbande kabruji ko yewte coftal ɓale sibabi ligue sebo gorgol weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma si Babi golle ma jooɗi peewi sen mima to lycée bo gorgol ko to leydi Sénégal paaden landa Pastef woni landa ko Ousmane Sonko adduno landa ka noon waɗama disu woni tigui ka momtama ha laaɓi laamu ngu natti tigui heɓtinde landa ka natti tigui heɓtinede e landaji e nder leydi Sénégal tawi kadi ko yamirore jagogal kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu ko altine hanki o noon ɗum waɗi landa Pastef noon landa Pastef noon siftinde on ko gila 2014 ko gila ndena ka tafano ko waɗira disu noon woni tigui ka momtira noon ko hoore ko yimɓe leydi ndi tigui hooredi ko laamu ngu teskede kay landa ka e kala saaha e ka nodda yimɓe kay ko wiyete insurrection woni tigui e filñitare e wadde seppoji taw ko bonnoji leydi Aliouna Souaré noon ko expert électoral woni tigui jaarude banggue fannu ko fate élection aji o holliri tigui wonde Pastef kala o holliri landa Pastef hay sinno firtama woni tigui hay sinno ka waɗama disu haɗata kay député ji mabɓe e maire ji mabɓe e ɓenta ko président ji conseiller départementaux ji suɓanoɓe kay guila e suɓgoji ɓennuɗi ɗum haɗata jomumen jokkude golle mumen e heddade postoji mumen hande banda mumen gasi kala ɓen no holliri moni hen kala ma heddo e poste mum e golle mum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to maayo Guédia e nder centre ville woni hakkude Dakar to ɓe mbiyata tufde Lagon woni tigui plaza Lagon ko tana musɗo waɗi toon ko sagataɓe arnoɓe ɓuftade hen ɗiɗo juuli toon mbasi pittali men goskiji ɗiɗi kala noon ƴeŋtinama kikiɗe hanki o plage Lagon noon waɗɗani palais présidentiel goskiji ɗi noon hen goski goti ko sagatamo duuɓi no gasi joyya gotkiki noon ko suka élève to koso mo duuɓi sappo mawɗo o noon teskama tigui o yinno ko fabade suka tokoso o caggi kayne bempeƴƴe jinno nawde on ko ɗon tigui o yiiɗi fabade nguel kamɓe ɗiɗo kala ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe ɓe jooɗi noon ko guila ñande aleta ɓennuɗo o sanga hakkude 18 heures fayi 19 heures woni 6 heures ha 7 heures kikiɗe goskiji ɗiɗɗi kala noon nawama to morgue hôpital principal mo Dakar ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen caggal kay nde laamu ngu holliri wonde landa Pastef firtama waɗama disu justice holliri kay wonde Ousmane Sonko hoorejo landaka kay oɗo saaha joni Ousmane Sonko ko kurtoyiɗo e nder kaso leelani noon leelani kamɓe ardiɓe landa Pastef ka ɓe mbaɗi tigui jabol mabɓe woni tigui ɓe mbaɗi réponse du berger à la bergère so yaltinde communiqué mabɓe hollirde kay e nder communiqué e noon ko hollirde kay e nder communiqué mabɓe wonde eɓe paami jaɓɓal Macky Sall yidde kay ko heddade e laamu e nder leydi Sénégal ɓe kolliri noon Macky Sall udditi van woni tigui udditi robinet ngaji taw ko robinet ngaji kawo nawoji leydi Sénégal to kawo woni tigui bonnude leydi
ko Ousmane wonde tigi ko Macky Sall udditi ɗiɗon robiŋaji kolliri noon wonde so kolliri noon so tawi kayya Ousmane Sonko so tawi kayya Macky Sall ne andi kanko woni favori ne anduno kanko woni favori e subgoji tijjaɗi en 2024 ko ɗum tigi woni wadde feere foof gam yidde haddemo jeeyede e ɗiɗon biriji e firtunoɓe holliri yidde kay hadde Ousmane Sonko jeeyede ɗina sungoji e firtude kaɗo landa wiyete ka Pastef ka Ousmane Sonko ardi ɓe mbi noon ɓe paami tigi Macky Sall yidde mum ko bonnude leydi ndi o yiɗi kay so tawi omo yana e oɗo saaha joni woni ko yande somo yanamata mo yanda e leydi he saabu kay ɓe kolliri peuple Sénégal kala ko holliri tigui ko ɗaccuɓemo ko holliri tigui wonde ko arɓemo kaarimo ko konnguli ɓen ardiɓe landa Pastef na mi wi noon ɓe cakkitiri noon e nder communiqué mabɓe ko wonde kay wonde ɓe cakkitiri noon e nder communiqué mabɓe wonde oɗo énième décret mo anti démocratique mo Macky Sall waɗi kay kono FNMA woni tigui ɗum ko bolle puyɗe ɓe kolliri noon haydara hay goto ala bawɗo hadde Ousmane Sonko wonde candidat e sungoji paaɗi en 2024 eɗen mbiya noon ko woni yesso daɗani guite en ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen manifestaji nayo woni tigui darnoɓe jewɓe seppoji nanggama to Mbour hen goto ko ministre ko commissariat central mo Mbour kañumen teeɓiɓe ɓe mbaɗama déféré to kaso ɓe nanguira noon ko hedde kay gueɗe jeeyi gueɗe laamu gueɗe dendaɗe woni tigui lebbi en e trouble à l'ordre public ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jenade Parcelles Assainies nanggugol ɓen mawɓe taw ko ardiɓe landa Pastef ina jokki ha joni e nder leydi he e dow yamirore procureur de la république dik woni division d'investigation criminelle ɓe teeɓima maire Parcelles mo Assainies biyeteɗo Aboubacar Jamil Sané maire mo Parcelles Assainies o jibina ko hitande ujunere 1974 woni 1974 to Ziguinchor oɗo saaha noon omo tawe to bureau ji dika omo tuma noon ko kanko heewi yuɓɓinde kala saaha seppoji e noddiɗi yimɓe kay fuñitare e toon to leegal Parcelles Assainies ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men seydi men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Allah wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hankkinde ha woni 10 heures subaka ina wayno marché ji ɗi foof sukaɓe ɓe nde hen udde nde yimɓe uddi noon yimɓe kooti heddi eɓe mbaɗa garmi gara hakkude mabɓe e police ji ɗi ina wayno noon no yaltirtuno ni yimɓeɓe kewani ɓuuri yaltirten ko jaaroɓe duuɓi 16 duuɓi 16 duuɓi 12 ɓe gardini ko sukaɓe ɓe ha ɓooyi rewɓe kadi naati hen keedi yesso kono noon ɓe cikkanno police ji ɗi pellataɓe garnatuji ina wayno sukaɓe ɓe nde fellande hewɓe mabɓe padɗi jañi heddiɓe ɓe dogi waɗi noon ina wayno ko seeɗa ɓuuri dillude ko lawol 54 ngol ummade marché bukoɗɗo fewde ka militaire ɓuuri wawde dillude kadi ko Lindiane ɗum ɗo de ko na wayno ko Pastef naɓe meeɓe noɓe jaltirtuno ni ɓe jaltirani noon kono noon koɓe sasɓe ɓe gonde police ji ɗi ha minuit jamma ina wayno ɗiɗo noon duttima e jomum hen goto wiyete ko Moustapha Diédhiou omo jogui ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe ko bannoɗo noon militaire duuɓi tati o waɗa livré ina wayno kanko fiya ko kural e becce haade makko yettoyade hôpital La Paix ina wayno o hawre joom makko keddiɗo o ne wiyete ko Ablaye Sagna on ne kañumne fiya ko ɗon tan ɗon woni ko leeli ina wayno waɗi 16 mo belsuɓe waɗi kadi 10 belsuɓe belsi e garaw jeegomo belsi taw ko belsi taw wona garaw no fewi waɗi noon faɗɗiɓe ma won 10 gila e rewɓe ha e sukaɓe ɗum woni ko kewi ɗo ina wayno secteur subaka law hande kadi ɓe mbaddi garmi gara hakkude mabɓe kadi e police ji ɗi kono noon ɓeyi ha woni 8 heures ina wayno ɗum deeƴi correspondant men gonnoɗo ene laabi e holliti joni ina wayno ala fof ɗo woni circulation o nana yaaha garage uji ɗi nana jaaha auto ji ɗi ne jaaha no hannirta ni yimɓe ɓene kadi ina jaaha no hannirta ni ina wayno noon marché ɗe udditi ko seeɗa seeɗa eɗen gandi hanki kanko Ousmane Sonko ko 4 en wooka o ƴetti
ɓen ɗo fof ngari wadde defande ina wayno noon kanko oɗo Maham Oumar Diallo kanko dey o ƴetti ko holton o nawri haala ka ɓe mbi ko banggal ko Ousmane Sonko e parti mum ko terroriste en ɗum waɗi ko ɗum woni ko ɓuri hen jaalade e konngol mum meter Clédor Ciré Ly noon on wi ha joni kanko Ousmane Sonko yimɓe gandu ko candidat 2024 ɗo no gayni haalde noon ina wayno ministére de l'intérieur Philippe John ina wayno kankone de o jaabima o holliti o ƴetti kayit o seeki o wi na wayno ɓe ngala hande récépissé parti mabɓe hande natti wodde e Sénégal natti hettinede ɗum noon sukaɓe mbi tati memata jeenayyi ɗum ɗo de woni kabruji garan en ɗo e nder Ziguinchor hanki e hande ɗum noon musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mbatto kabruji ɗo fuɗɗo radio Zig FM jokkodirde e Ghalii Abou Bah yalno keɓalde jaam. Allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi sennomima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen colonel Abdoulaye Maïga o janggi yeeso télévision national mo leydi Mali yeeso yimɓe kala communiqué on communiqué noon komo laamu transition ngu Mali e laamu transition ngu leydi Burkina Faso mo ciifi kamɓe ɗiɗi kala ndendi on communiqué ɓe ciifdi ɗum communiqué o noon ko hollirde kay wonde position mabɓe par rapport kay e ko CEDEAO hawri e batu mumen jooɗino aleta hanki to Abuja aleta hecci hanki to Abuja ɓe kolliri noon kamɓe laamɓe leydi Mali e leydi Burkina Faso ɓe kolliri noon ɓe ko ɗeɗo toɓɓe jeegoma woni tigui ɗeɓe kaali hen toɓɓere aronide kamɓe laamu ngu noon e population leyɗele mabɓe kala woni leydi laamu leydi Mali e population mum e laamu leydi Burkina Faso e population mum kala eɓe gondi eɓe jaadi eɓe ɗofta ɓesgu Niger naɓe yiɗɓe kay ƴettude responsabilité mumen gam change gonka mumen taw kadi ƴettuɓe responsabilité mumen nder guidde laamu Mahamad Bazoum gam yidde waylude gonka mumen toɓɓere ɗiɗi ɓeere noon ɓe jaadani e sanction mo CEDEAO yiiɗi fawde e leydi Niger saabu kay ɗum ɗon ɓeydata tan ko tampere wonande ɓesguji Niger toɓɓere tati mbiri nane ɓe jaɓata hormade sanction ngaji ɗi CEDEAO woni tigui ɓe respectata sanction ngaji ɗi CEDEAO fawi e nder leydi Niger tawi ɗiɗon sanction ngaji ko illégal woni tigui ko ɗi dewani lawol kadi ko inneme neɗɗagal ala e majji toɓɓere nayyi jeenayyi mbiri noon ko eɓe jertina eɓe mbiya kadi hey jala kala kay intervention militaire faade e leydi Niger ɓe CEDEAO menace e kala saaha ko waɗoɓe so tawi kay wonde ɗo e yontere laamu ngu artani e juuɗe Mohamed Bazoum eɓe gandin noon CEDEAO yo andu kala nde ummini kay fiyande yo andu wona leydi Niger tan haɓata saabu ko déclaré ɓe guerre leydi Burkina Faso e leydi Mali kala toɓɓere joyɓirɗe noon kala ndeɓe ummini intervention militaire yoɓe gandu Mali e Burkina kala ko yaltoɓe yantoɓe kay ene kapto CEDEAO toɓɓere jeego ɓiire noon eɓe gandina eɓe jettina yoɓe gandu intervention militaire to Niger ko ustare mawde no fewi wonande kay wona ustare mawde no fewi wonande falde kala woni sous région kala ɗum wayata tan kono intervention mo fedde lotam wonno to intervention wonno tigui to leydi Liby saabu kay ɗum ɓeydata ko on intervention nan addi tan ko musibbaji e terroriste uji e nder Sahel ha e nder Afrique de l'Ouest kala kadi eɓe eero kala eɓe eeri kadi koninkoɓe leyɗele mabɓe ɗiɗɗe kala militaire ji mabɓe nde gonat tigui prêt para kay ganda tumama wonde kay kala nde CEDEAO ummini guerre haɓade Niger yoɓe gandu kamɓene koɓe habtotoɓe CEDEAO ko ɗeɗo woni toɓɓe ɗeɗo toɓɓe tigui woni ɗeɓe ciifi kamɓe laamuji ɗi kala taw ko colonel Abdoulaye Maïga janggi oɗon communiqué ha joni ko leydi Mali kettoɗen to Makana ko wuuro tawetego e nder commune mo Sabodola e nder leydi Sénégal toon noon ko suka malinajo e balɗe ɓeɗɗotoni wasnoɓe e nder hakkude lewru juillet mayno ndu wasno toon fittandu
ɓandu muɗum tawi ko jomma tawi kadi ko jamguel yiwane yoɓino fittade makko koye ndera toɓo noon ɓe gonno e dow motoji biteɗi tricycliste ko hen tigui o wonnomo wonde sehilaɓe makko kanko noon o yaltini téléphone makko o waɗi connexion omo manipula téléphone ko ɗon tigui jamguel yiwane guel yani e makko hen wasi fittade makko enen mbiyatan noon e saaha toɓoji ha tenti noon toɓoji jaaduɗe guiƴali wondude tigui e majjali nde yimɓe dartinta téléphone ngaji ɗi goppa ɗum seɗe mbawi ñifa téléphone ngaji ɗi kuppa téléji ɗi kadi débranche congélateur uji e frigo ji kala saabu e ɗum adda masuji e ɗum saabo kadi ɓattinde yimɓe ko wiyete jamguel ƴiwane ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Burkina Faso paɗen piyanɗe guurɗe nanama tigui jamma hanki capantati e goho lewru juillet 2023 fayi saga weddoga hande 1er août to Wagadugu lamorgo leydi Burkina Faso piyanɗe ɗe noon ɗe puɗɗi ko saga 0h45 e nder base aérienne ɗum saabiɓe noon ha ya garta dartima e nder ndeɗon falde en keɓani noon ko laaɓi tigui tigui holko woni ɗeɗon piyanɗe kaalaɗe ɗi haaluji ɗi noon en kaali toon laamu ngu saaha ene wiya tigui wonde ko yimɓe suspect woni tumanoɓe kañumen nanno nder base he ko ɗum saabi tiruji de sommation haalande wonde nde noon ko wiide kadi wonde ko malentente goto wonno hakkude mabɓe ko wawi wonde hen foof kam e oɗo saaha jaam arti ha laaɓi e nder oɗon base kadi e nder lamorgo leydi ndi kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Niger biteɗo Amadou Oumarou Mayna Sara ko joom ngaalu woni homme d'affaire Niger najo ɓattiɗo Mahamadou Issoufou gonnoɗo hoorejo leydi kiɗɗo leydi Niger nangganoɗo kay guila e waktuji gadani e saaha kudeta hollirama tigui ɓe goppitima o hollirama tigui o woppitama ha laaɓi PNDS noon ko landa basuma addinoka ɓe kolliriki fodde tigui ministère uji mabɓe jeeɗiɗo e cadre uji landaka ko guila tuggi kudeta o fuɗɗi e oɗo saaha joni nana nangga ene ɓiili tigui e juuɗe dadiɓe e nder ɓen noon en tawe hen président comité exécutif landa national landaka hono biteɗo Fuma Foy Gaddo ha joni koto leydi Niger keddoɗen leydi Niger ha joni keddoɗen to leydi Niger ha joni keddoɗen heddi hollirama tigui wonde CEDEAO umminima tigui sete timmuɗo taw ko CEDEAO umminama kay ene tijja tigui ñande ɗiɗi ene tijja ñalawma janggo ɗiɗi lewru août to ñaame lamorgo leydi Niger addotaɓe toon noon ko dogde koyɗe jaam no jaam artiri kay nder leydi he e nder délégation he noon en tawe hen on biteɗo Sultan noon kono annama ruwani Sultan Sokoto ko goto noon e mawɓe diine taw kadi ko ɓurɗo dowlude e nder ko ɓurɗo dowlude kay e wonde influent to banggue rewo leydi Nigéria ardi sete o noon ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Niger biteɗo général Abdoul Salmani Aboubacar biteɗo kadi Mahamadou Saada Aboubacar ine tawe tigui e nder oɗon sete taw ko sete molanteɗo Allah tijjaɓe ñalawma janggo o e nder ñaame lamorgo leydi ndi addataɓe toon noon mbiɗen ko mabɓe soɓe gaari toon noon maɓe mbaw joddade e ɓen darguiɗe laamu Mouhammad Bazouma ɓe ƴeewa tigui no jaam artiri e nder leydi he ha joni ko leydi Niger keddoɗen leydi France holliri tigui talata hande go lewru août wonde fuɗɗima ummanade kay yidde artirde ɓesguji muɗum faraysenaɓe wurɓe e nder Niger ko noon kadi e ressortissant fedde e ressortissant Europe kala tawateɓe toon yiɗɓe artude e nder Niger kañum noon e ressortissant ji mum ressortissant Europe kala kamɓe avion ngaji tati Airbus A330 e Airbus A330 MRTT ummima France ɗi jaɓini tigui ɗi jettima to ñaame lamorgo leydi ndi addande noon ɓesguji leydi ndi avion gadan noon jonnuɗo Français naɓe ummima tigui to Niger to ñaame ka diwi ñaame ka yaɓini e oɗo saaha joni to leydi France koto Centrafrique paɗena to rewo tubajo funnague Centrafrique ko sagataɓe joguitiɓe jani toon e wuuro wiyetego wuro wiyetego Diki e nder wuuro ngo noon ko wuuro Tokoso ɓe mbaɗi toon sappo e tato neɗɗo altine hanki o capantati e goho lewru juillet 2023
diki noon ko wuro tawtengo Sarakirola hakkunde mabbe e leydi Tchad udditana kabaruji men ko to leydi Chine to leydi Chine noon ɗo balle kala Chine haalano jogade kullugal toɓoji kewɗi ndiyam ene ɗamina tigui ma jippo e nder leydi he ha tengti toppe ken toɓoji noon ɗi jippima toon hano hannirta ni guila aset noon ko fayi joni koye towigoji tigui wona hollirama noon sappo e goho neɗɗo fuɗɗima mayde hen ko wasi hen pittali men no gase jeejiɗi waɗɓe ko yaduɓe e wuura e wameji noon koɓe yitede woni ko wiyete porté disparu ɗum noon ko e nder peken lamorgo leydi ndi eko taari ɗum kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Issaga Kébé nanggani en karallagal ha mbawon yiden to banggue net ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on